weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique kame yeɓo baya weltare TV takusan yoni e palol lappol dande ma e kala ine jeeya e gardidi kabaruji men leydi Sénégal e men kaale mayde suko biyennoɗo Ba Sidi Val tawa ɗini wasi fittanu e nder auto mum ina wonde haalande jagorgal leydi Sénégal kalfinade ko fate cellal ɓalli fade Moussa Wague men garto e accident bannoɗo toon to leydi Sénégal ñalde ɗiɗi lewru décembre ndu gonɗen hakkude lawol Linguére kam e Matam leydi Mali men kaale jonde hakkude mouvement union national des travailleurs ina wonde hoorejo leydi ndi woni bandaw tawi ko e mbadi transition ha hande e nder leydi Mali men kal holko woni miijo chef d'état major armée leydi France ina wonde chef d'état major armée leydi France e armée leydi France kala holko woni miijo mabɓe caggal kay jillu makko toon to leydi Mali kabaruji men roɓinde kabaruji leydi Mauritanie mo en ketto e sawtowol Amadou Dia hande kabaruji men e nder Afrique walla mbiyen nder dunde Afrique min jeeya toon to leydi Côte d'Ivoire kalen e on demo pelluɗo toon gaynako coggannoɗo jawdi mum leydi Nigéria men kal tawi ko kamikaze baɗɗo toon ñalde aljuma hecci han ko caggal dunde Afrique min jaaha toon to Europe Asie bandiraɓe musidɓe teddi woto godde joni joni jañoɗen ko adi ko eɗen natana communiqué ji men ko adi ko eɗen natan kabaruji men e ɗemgal Pulaar communiqué ceerno Djiby Sow tawi ko e sawtu walla Sara Abdoulaye Sarr ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona sappo e tati rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha sappo e jeenayyi rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie légal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi ha to leydi Mali ñawro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hayso tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando fade ceerno Djiby Sy bela yoro mi dañi bela mi hildana bela yoro mi jofta e bela hayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djiby Sow ene tawi région mo Tambacounda saari ha to cuuɗi meɗen a Kidira juma mawɗo mo Kidira woɗɗani galle maire wuuro ngo docteur Djiby Sow ne tawe ɗona pharmacie docteur Djiby Sow ene tawe to Wourossogui sa iwi Matam aɗa fayi Wourossogui ari ha battima garage mo Wourossogui
ma tawɗon biteɗo makkiɓan kon woni joɗaniɗo ɗon docteur Djiby Sow. So tawi ari ha to Dakaru lamorgo leydi Sénégal legal ne wiye Keur Massar sa ƴetti Bissar Faybuna a wi ɗum are Tampa ma tawɗon Baba Dia kon halfina pharmacie docteur Djiby Sow. Siftinɗon docteur Djiby Sow ko safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗe ɓalli ko wayno kiste fibrom hernie rewam kono ne kadi moɗɗo poɗɗe dorog hanate ƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow en sammita gonduɗo e ɓuɓri donkuɗo ɓesnude gorko jippiɗo leeso kala hen ko miijiɗa sa battima docteur Djiby Sow ma heɓen ko laaɓi ko wayno neɗɗo ɓuutowo hoore musore koyɗe musoje kala docteur Djiby Sow ene safra. sa yiiɗi hebden ko laaɓi mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 70 walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 341 96 51 mbadden dando faade mo Allah rokki sellinde o saha mo gonɗen. jarama Seydi Sar kabu communiqué men tawi ko communiqué tagge sawtol haali Abouba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. batake jam gondaɗo hono Mamadou Ousmane Acceto Silla Abdoullah Kalidou an to leydi France Abdoulaye Boubou Ba to Silla ko sehila duttiɗo Amadou Hamme Adama Hamme ñokkana ko joom suudu duttiɗo Tullayi Bokara Tall ko banduma debbo duttiɗo to Silla Saydou Silla to leydi Italie ko sehila muma duttiɗo jettindo ɗo wulago ngo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala sillanaɓe beelinaɓe naɓe nere naɓe jokenaɓe rinjawnaɓe e guure taariɗe kala ustare sehil mabɓe hen banggue bandiɓe gorko hen banggue ɓinguel mabɓe hen banggue biyetenoɗo Mouhamadou Bocara Tall Silla o yalti aduna koto Nouakchott ko aleda hande o wirna to Nouakchott dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en nuldi duwawuji men faade dendagal sillanaɓe kala ha tengti noon e jinnaɓe duttiɗo eɗen mbiya yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettiniɗo wulango noon siftini ɗon yettiniɗo wulango ko Saydou Silla tawateɗo to leydi Italie. jarama Della haali Abouba kaburuji men ɗemgal Pulaar joni kettode kaburuji mon e ɗemgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kabaruji men e ɗemgal Pulaar alerte nogas lewru décembre hitande uñaji ɗe nogas e sawtowol Banuru Mamadou Sare no mbiruɗen e gardidi kabaruji men gaddatɗen koto leydi Sénégal mboros Covid-19 e nder leydi Sénégal ñalawma hande uñere 350 tawi ko jurritinoɓe 68 jiituda e mboros Covid-19 nogas e jeenayo tawi ko nogas e jeenayo tawi ko e nder ɓe cellan nogas e jeenayo jaafoɗon ko raɓaɓe tawi kay ina anda raɓɓe ɗumen goto ɗum ko caggal leydi 5 ko raɓaɓe tawi anda hol raɓɓe ɗumen nogas e jeenayo e nder ɓe cellano mbawi heptude cellal ɓalli men nogas e jeegom ne ballite to banggue fofango yimɓe nayo mbasi pittali men caggal kay communiqué ñalawma han ko faade communiqué hande o tuggi ko mboros Covid-19 naati nder leydi Sénégal faade joni 17,7 ko jiitata mboros Covid-19 e nder leydi Sénégal 16,2 mbawi heptude cellal ɓalli men 365 ko mbasen pittali men 890 e oɗo saaha keddi e nder cuuɗi cafriɗe ha hande ko fate mboros Covid-19 honorable député tawi kanko woni maire mo Ziguinchor Abdoulaye Baldé ko kañum kay tawa ina wondi e mboros Covid-19 toon to leydi France
ha hande e nder leydi Sénégal gare routiére mo Thiès ko gorko biyetnoɗo Baye Sidi Fall tawi ko jarennoɗo hedde duuɓi capantati ko kañum tawa ina maayi e nder oto mum mo inde 505 jolnannoɗo ko ina wona yimɓe jeeɗiɗo ñalla tawi ɗum waɗi ko ñalawma alhamis ɓennuɗo o ñalde wiyete ko omo yalta aduna o wawino yaade ha toon to Dakar o arti ɓe o wondanno e gare routiére mo Thiès mbawi hollide wonde kay jimo tigui omo wone e nder oto he konde cikkanno tan ko ɗantiɗo e nder oto makko ko nde o jooɗi ko o juuti o jippaki ɓe paye makko ɓe tawi tigui komo seere e fittandu makko nde policier ji e sapeur pompier en gaari mbaɗi enquête jiyani kay maale taƴande e ɓandu makko kanko Baye Sidi Fall ɓe ƴetti ɓandu makko noon ɓe paani ɗum suudu safridu ndu sahiri jeguen suudu safridu ndu sahiri jeguen enquête dadiɓe leydi Sénégal ne jokki enquête Matar Ba ko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli waɗi haalande e dow inde hoorejo leydi Sénégal e dow inde gouvernement leydi Sénégal kala faade on biyeteɗo Moussa Wagué jeeyaɗo e baroɗe leydi Sénégal caggal nde o gaañi hufru gañande musde Matar Ba holliti wonde kay Moussa Wagué yo andu kanko e mum dendi kanko e mum dendi musal o te kadi diɗɗal coftal ɓalligal leydi Sénégal ina wonde jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli ne ñagonomo Allah kay nde o wawata heptude cellal ɓandu makko tene mo o heɓtawi ko ballal ummorade e jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli siftin noon kanko Moussa Wagué o hemno nden gañande koto club makko FC Barcelone to Powoko kanko woni défense latéral toon to équipe makko toon to club makko FC Barcelone o wawi oppirade noon tawi ko e ñalawma hanki o accident bannoɗo ñalde 2 lewru décembre e law toon to law Linguére faade law Linguére e hakkude law Linguére e Matam ha wawi wadde e mayɓe nayo tawi hen ɗiɗo ko sukaɓe rewɓe jangguinoɓe ina gonno hen e ñalawma hanki o jayde Sénégal arti e on accident so hollidde on bilan ɓeydima e oɗo saaha ɓe goni mayɓe jeegom chauffeur dognannoɗo oto biyetnoɗo Mandawo Ndaw jaretnoɗo e duuɓi 35 nawnoɗo toon to suudu safridu ndu Linguére tawi ko wiyete ko Maguette Lo kanko siftin noon kanko chauffeur o jeeyako toon to Linguére caggal waktuji nde accident o waɗi o wawino yaltude aduna kikiɗe hanki o goto kemnoɗo e gañanɗe musɗe ɗe kañumne yalti aduna toon to Touba ha hande e nder leydi Sénégal wuro Gadiaga ñalawma hanki o ko cuumu waɗi toon sango 9h tawi koye société gaz 11 boyli ƴetti toon jeygue tawi ɗum waɗi ko saaha nde ingénieur Amérique najo joguiɗo ko fate joguiɗo ko fate entreprise Forteza woni tan on entreprise gaz nde yinno sengde tawi ko groupe électrogène ko ɗon boyli 11 ɗi ƴetti jeygue kanko ingénieur o noon o heeɓi hen gañanɗe musɗe o nawama e cuuɗi cafrirɗi colonel Cheikhatine ko kañum woni commandant brigade national mo sapeur pompier en o arti e Gunthum o holliti ɓe gaddi kay ko autoji jeegom pompier en wonde 5 sapeur pompier en wonde officier ji 4 nde ɓe mbawi kay heɓidade hen jeygue ha hande e nder leydi Sénégal tawi ko coftal ɓalli taw ko judo ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe jeetato tawateɓe toon to Ananarivo wuuro lamorgo Madagascar hen 5 ko worɓe 3 ko rewɓe ɓe mbawi hebde médaille uji ɗiɗi goto ko médaille en bronze goɗɗo ko en or tawi ko e tournoi champion d'Afrique organisade toon to Madagascar ko adi compétition ne gasa ko ɗin ɗiɗi kay ɓe puɗɗi hebde ñalawma hande noon eɓe jogui compétition goɗɗo heeɓi médaille en or noon ko Mbagnick Ndiaye jarteɗo duuɓi 24 taw ko poids 100 kilogramme hitande ujunaje ɗiɗi e nogas nde kanko kadi wonno champion d'Afrique poids 100 kilogramme e hitande ujunaje ɗiɗi e 19 sen gummima leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mali mouvement union national des travailleurs leydi Mali woni kay mouvement union national tawi ko gollotoɓe leydi Mali natanoɓe hofgo juuɗe guila altine ɓennuɗo o ñalde aljuma nde ɓe jaaɓi kay walla mbiyen ɓe joddima e hoorejo leydi ndi ko adi gon hofgo juuɗe ene joofa woni Ba Ndaw hoorejo leydi ndi tawi ko e mbadi transition ɓe joddima hollidde kollidɗoɓe wonde kay hay goto wonani ɗo tan gam wadde ko wela taw ko e dow yafnade saabu kay nde o haali konngol ngol so wiite hay goto wonani ɗo tan wadde ko wela o wi ko yoɓe jaafomono o haaldi ni ko golle kay addiɓe konde kadi nden jonde ne wayno ala ko gasi hen eɓe poti jottidade ñande altine 21 lewru décembre ndu gonɗen siftinde saabino hofgo juuɗe nde on mouvement national tawi ko gollotoɓe ɓiɓɓe leydi Mali ɓe namdi ko jobdele mabɓe ɗe ƴewte ina wonde indemnité tawi ko e nder fonction publique mo leydi Mali
ha hande nder leydi Mali caggal jillu chef d'état major mo armée leydi France tonto Hombori ina tawe e nder leydi Mali kanko François o holliti kanko François en wonde armée leydi France ɓe kolliti kay ɓe gonko e miijade ittude armée mabɓe ƴettunoɓe pellital mumen e nder région mo Sahel haɓade ko fate mboroso covid 19 ho commissariat mo Nations Unies wonanɓe réfugié ji gaddani jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli ambulance uji 6 beele wawde haɓade mboroso covid 19 finance ɗin ambulance uji noon ko dowlaji dentude Amérique ko ina wona 12 millions dollars tawi ko koppereje dowlaji dentude Amérique covid 19 Mali ñalawma hande o 4 ko jiitata e mboroso covid 19 nogas e tato mbawi heftude cellal ɓallu men yimɓe joyo hesɓe mbawi wasde hen pittali men tuggi ko mboroso naata e nder leydi Mali faade joni uña 6 mbawi hebde mboroso covid 19 120 ko mbasi hen pittali men sen gummima leydi Mali paɗen koto leydi Mauritanie e sawtowol Amadou Dia. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kam e daariyankoɓe yaw weltare TV kabaruji e nder leydi Mauritanie o radio leydi Mauritanie Mouhammedou Wulu Seck Al Ghazouani o ardima tawi ko ñalawma mawningol ko heeɓi duuɓi 6 nden ɗon fedde wiitende G5 Sahel tawi nde sosono ko guila e lewru décembre hitande 2014 ɗo e nder leydi Mauritanie jiftinen noon rendi kay tawi ko ndeɗo fedde wiitende G5 Sahel ko leydi Mauritanie leydi Mali Burkina Faso Niger e leydi Tchad kanko horejo o wawi oɗo saaha ñaganade tawi ko ɓen ɗon leyɗe Sahel nde mbawata dañde taw ko jaam duumiɗo ko nonne kay o herim tawi ko ɗen ɗon leyɗe mawɗe nde mbawata yafadeɓe ñamale mabɓe beele eɓe mbawa haɓade rafi coronavirus kono kay e beele kadi eɓe mbawa ƴellide tawi ko faggudu leyɗe Sahel ciftinen tan noon woni darde nden ɗon fedde wiitende G5 Sahel ko wawde haɓade yimɓe tawi ko waɗ buniyankoɓe tawateɓe e diwan Sahel o ko fati e cellal leydi Mauritanie tawi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati e cellal o kanko docteur Nazir o holliri ngal ɗon kuccodiral hakkude makko e jaydiyankoɓe ngal ɓe ki wadde tawi ko waktuji 18 kikiɗe ɗum ɗon noon ko kala ñalawma o holliri oɗo saaha joni ɗum ɗon dirtinama wattuyama waktuji 17 kikiɗe woni 17 heures saabi ɗum noon ko 18 heures o fottata ko e couvre-feu fuɗɗima e nder leydi Mauritanie ko fati on ɗon fannu tawi ko seedanke o kikiɗe mum 1939 ko ɓen ɗon kolkisano so tawi gondani e rafi coronavirus 232 ko kamen tawa ina gondi e rafi o 119 e nder ɓe cellanoɓe kefti cellal mumen yimɓe 9 mbasi pittali mumen e on ɗon rafi coronavirus e nder ɗin ɗon waktuji 24 jawtuɗi laamu leydi Mauritanie holliri maɓe jaltin fodde 4 piccal 7 milliards tawi ko halis ugiya e limore hinde nde ɗum ɗon ma won 12 piccal 2 millions e halis mo dollar ɗum ɗon noon ko beele kay wawde wallidde ɓen ɗon yimɓe famarɓe doole tawateɓe e nder leydi ndi tawi ko ɓesguji leydi Mauritanie ɗum ɗo noon ko caggal nde laamu ngu waɗi kandorɗe beele wawde haɓade rafi coronavirus hono no holliri ɓen ɗon witte nden ɗon fedde wittende tajour e nder ha joni page mabɓe Facebook kolliri fodde e 210 tawa ko ujunere wonande pooye e nder tawi ko pooye yimɓe ɓe ngala doole no fewi to banggue ha joni guura ma mbaw wallitede e nder ha joni ɗin ɗon ngaaluji beele tan e oɗo saaha joni ina daña ko curori caggal oɗo saaha leydi ndi ƴetti peeje kewɗe beele tan wawde haɓade on ɗon rafi coronavirus horejo mo leydi Mauritanie Mouhammedou Wulu Seck El Ghazouani kankone o ummini tawi ko diddal wonande e ɓen ɗon jagorɗe taw ardi ɗum ko jagorgal kalfinangal gueɗe nder leydi e jacingol Mohamed Salem Wul Merzoug o yooɓe jaa tawi ko on ɗon ƴewoyde holno cellal on ɗon joom suudu mennoɗo wonde horejo mo leydi Mauritanie Moukhtar Wul Dadda kanko on ɗon biyeteɗo madame Mariam Dadda
caggal nde tina rafi makko taw noon o tawate koye clinique privé tawateɗo e Nouakchott wuro lamorgo ngo o holliri yoɓe ƴeew oɗo saaha joni no cellal makko sifori ko wona ɗum ko kadi yo laamu ngu ƴettu kala ko fati e charge wonande safara kanko on ɗon joom suudu mennoɗo wonde hoore joom leydi Mauritanie tawi ko biteɗo madame Mariam Dadda ha joni e nder leydi Mauritanie to Nouadhibou lamorgo Fagoudou leydi Mauritanie toon kadi tawi ko jogiiɓe ndenka ɓe mbawi uddude toon yoga e magasin aji hani e restaurant taw woni sababu mum noon ko ɓen ɗon ɗoftaki e couvre-feu ɗum ɗon ngal ɗon kulal hirtolelo tawa tugguta ko waktuji 18 kikiɗe yaade waktuji 6 subaka ɓe kolliride ɓen ɗon e kala saaha ko wujjittoɓe ina guddita mani ko wasɓe ɗoftade wonande kuule laamu ngu ko ɗum saabi ñande aljuma 18 nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe mbawi kay e uddude yoga e magasin aji kam e restaurant goto ko noon kay ɓe jaggui fodde autoji nogas tawa noon ko ɓen ɗon waɗoɓe taxi ji ɓen noon e koye mumen ɓen kala ɓe ɗoftaki wonande kuule laamu ngu lelni beele haɓade caragol rafi coronavirus jagorɗo kalfinaɗo ko fati e ñawoje taw noon koko ɓe mbiyata par intérim e jagorɗo kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi je Mauritanie e jokkodiral leydi Mauritanie e leyɗe goɗɗe kamɓene ɓe mbawi rokkude teddugal tawi ko on ɗon joɗaniɗo ɗo tawi ko on ɗon joɗaniɗo ɗo fedde winderiyankore toppitinde ko fati e ɗanle ko caggal noon nde ñalawma muɗum mawnina e nder adunaru ndu woni tan ñalawma ko fati e ɗanniyankoɓe koye nder hen kamɓene tawi koye inde e dow inde kam yamirore hoorejo mo leydi Mauritanie Mouhamadou Ould Seck Al Ghazouani ɓe mbawi rokkude ngal ɗon teddugal on ɗon médaille teddugal wonande biteɗo Mame Laura Longarity o tawi ko kanko joɗaniɗo nden ɗon fedde e toppitinde ko fati e ɗanniyankoɓe koye nder hen kadi koye tuma nde gonal makko ma mission makko gasi ɗo e nder leydi Mauritanie ha joni e nder leydi Mauritanie tawi noon ko diɗɗal woni tan sukaɓe ɓen ɗon finoɓe toon to on ɗon diwan biyeteɗo Adarar kamɓene ñande aljuma nde ɓe mbawi toon to gonɗon wuuro wiyetego Attar ɓe mbawi fuɗɗade campagne taw noon ko campagne hirjino ko fati e gartal ɗiɗo ɓiwal ma 20 pejere ɗimmere wonande rafi coronavirus ɓe mbawi yaade e yoga e nokkuji ɗi hani e galleji nokkuji jeeyirɗi kam e beddaji wuuro ngo guila noon toppitade e wawde wadde hirjinoji hani e ɓen ɗon yimɓe waɗoɓe to banggue ya garta woni sofreɓe ɓe e ko nandi ɗum ɗon kala ɓe mbawi hollirde oɗo saaha joni de yo yimɓeɓe ɗofto tawi ko kuule laamu ngu lelni beele wawde haɓade rafi coronavirus e wiide mabɓe de oɗo rafi omo ɗo e nder leydi ndi te kadi ɗum jogui battane bonɗe e to banggue ha joni cellal aade koye nder hen ɓe kolliri tan yo yimɓeɓe toppita ɗum no hannirta ni guila noon to banggue ya garta o ustude to banggue jolgo e autoji ɗi ko noon kay e wadde ko wiyete ko cuumorɗe teddinde coɗugol ha e ko nande ɗum ɗon kala ɓe mbawi wadde ɗin ɗon hirjinoji e on ɗon Wilya mo Adarara gasi ha laaɓi ceero ko tongunoɗen kabaruji e nder leydi Mauritanie ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia fade weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinuma jarama Amadou Dia tawi pular ne weeyi yo doole keble ko adi doole ne donkita min kam mi mala mi dañi dono gila mi ronki tani jarama Seydi Dia ɓiyam baɗum Ablaye Sarr ha hande kabaruji men tawi ko e nder Afrique Nigéria jamma aljuma heccani ko wuuro Kanduga ko 38 kilométre hakkude mum e capital régional Méduguri e nder état mo Borno ko kamikaze waɗi toon suko debbo jarateɗi duuɓi 17 waɗi toon janggo waɗi mayɓe tato e gañiɓe ɗiɗo tawi ko tampuɓe Côte d'Ivoire e nder wuuro wiyetego Wongue ko demo goto felli toon gaynako coggannoɗo jawɗi mum tawi o fellirimo ko fetel nde inde fusil calibre 12 kanko gaynako noon omo wuuri omo tawe e nder cuuɗi cafrirɗi ɗi dowla Côte d'Ivoire kanko pelluɗomo woni demowo pelluɗo gaynako woni demowo omo tawe e juuɗe dadiɓe ɓe dowla Côte d'Ivoire caggal dunde Afrique Grande Bretagne puɗɗinomo vaccin mumen
ko fate mbroso covid 19 ko ina wona balɗe sappo konde tan de Boris Johnson jagorgal gardiɗo jagorɗo Britain holliti ha hande mbroso covid 19 ina jokki layde no fewi sabu laygol mum yeehi ha cafanɗe jeeɗiɗi e nder temeder e yontere he alerte hande o moɓe kay duttito ko fate confinement ko wayno banggue worgo ɓaaƴo hirnangue Angleterre banggue worgo jaafoɗon ɓaaƴo hirnangue Angleterre Afghanistan ko tawi ko alerte hande o ko oto goto ƴetti toon jeygue e wuuro lamorgo ngo Afghanistan tawi saabi ɗum ko bombo otoji ɗiɗo ƴetti hen jeygue waɗi hen mayɓe jeetato tawi kay ne waɗi rewɓe kam e sukaɓe sappo e joyo neɗɗo gañimi hen gasnirten kabaruji men koto dowle Chine koko ƴetti kay kuule kese wonande ɓen udditoɓe jeereji men ko wayno ndema énergie e yangara e ko wayno ɓoggi karalle toon to dowle Chine tawi gona ɓiɓɓe dowle Chine naaɓe ma mbawata kay mbawta gancade ko fate ndenka tawi koto banggue laamu so wona taw dowle Chine ne ganco e jeere kala capanɗe joyyi e nder temedere woni 50% laamu dowle Chine holliti ɗen kuule ma puɗɗo ñalde sappo e jeetati lewru janvier hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e goho woni tan kay hitande fandede gasi ha laaɓi ko tongunɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar e kikiɗe hande o tawi ko e sawtol Banour Mamadou Sarr roɓinde kabaruji leydi Mauritanie ko e sawtol Amadou Dia to karallagal ko Seydou Abouba.